Hamadi Gaina Fulɓe Sénégal salamu aleykum moɗon adi bil adi salade adi ɓuri firtude adi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗiɓe min calmini mon moni fof inde mum e yettode muɗum ñalawma hande toon to karallagal tongol to wonat men tonen ko Lamin Diop e Amadou Ly o yupporde konngol ngol ko guiɗo moon sehil moɗon o wiyete ko Amadou Aliou Abdoulaye Sy gorko mo Dara Halayɓe tawi koye yewtere meɗen yewtere mon wiyetende Allah waɗi men Haalooobe kono Allah waɗi mon Hedtiyankoobe ñalawma hande o kadi en garti jottodade ɗo henne ngam dusodirde e moɗon yaadude e mon yewtere nde cuɓanɗon koye moɗon yewtere ganduɗa e jolore tufde tello e calli ngam etade addude kono sinca renno ngo henne to banggal haqqilantagal e jertingol e piddingol to banggal odduto ɗon en paami ko goto e jaadiɗo meɗen o wiyete ko ñasca gorko mo cikkitte walla nawtama toon cuɗumen en Jammel en calminimo en juurimamo eɗen beltanomo eɗen beltano kadi musidɓe ɓe ganduɗa henne hande oɗo saaha kamɓe fof so tawi waktu yonti aɓe jaata e meɗen aɓe ngari kadi tawtude men e golle ɗe mbatten ɗe henne ngam addude henenne kamɓe ne jiyande mabɓe heɗortoɓe men e postoji radio ji men kamɓene ɓe calminama ko noonne kadi yaadoɓe meɗen to banggal application to henne kamɓe fof ɓe mbiyama jaam e kisal Allah yone mabɓe yewtere men Allah waɗi men Haalooobe no kewɗen winne kala ko joli haale kono wona kala ko joli ñemɓe on saaha kaldiren koye susɓe gonga saliɓe fenaɓe ñalawma hande o kadi en garta etoɗen ƴewde so tawi en jole nde ɗo tufde mawon ko ɗum nafti mawon ko ɗum findini bandiraɓe ina gasa kadi bande men ɗo kalten ɗo henne so tawi neɗo durnani miijo muɗum wawata famde no jiɗɗen haaldirde ni en kono sago meɗen taw seɗen kaala kanko keɗiɗo omo heɓa famamuya no jiɗɗirɗen haalirde ni en tawno haala weɓani haalande neɗɗo kadi fawde ɗum e dow famamuya e famminde ɗum ɓuri sadde eɗen eto saabu jiɗɗen ko renno ngo faama so tawi ngo faami tan ko sohla hen ko henne en keɓa ɗum waɗat cuɓe ɗe so mbaɗi dañat ko nafti renno ngo bandami e ñalawma hande o henne ko jiɗɗen yewtude ko noon henne enen fof eɗen parnoro ɗum oɗo saaha gonaɗo hanki ɓiɗɗo ne jibine e galle ñande o inna ñande henenne o yejjita ñalawma mo jibina ko woni yeeso jiknaɓe makko ko holno neratamo ko woni yeeso jiknaɓe makko ko holno jangguinirtamo o heɓa gandal ko woni yeeso jiknaɓe makko ko etade ƴewdo beele ma o tawte sagataɓe firtuɓe sagataɓe joftoɓe e wuro ha ko rufe kono hande banda men so tawi ɓiɗɗo jibinama gadatoɗen mantade ko ñalawma mo jibinama eɗen mantoro ñalawma o henne ngam wiide hande ñalawma o artimo dañomi ɓinguelam dañi hitande mbeɗa waɗan ɗum anniversaire gonga no weeli a dañi ɓiɗɗo siftor ñalawma mo jibinɗa so firtima ha artiɗo wonno ɗo henne ko hunde wande fayida waɗan ɗum kala ko belɗa kono noon henne faw ɗum e needi e ɓucco
jango so tawi o ari omo anda jiknaɓe makko peranimo lawol fewde malal lawol fewde juɓɓudi rendement bandamen musidɓe tedduɓe ɗo jiɗɗen yewtude ɗo noon ene gasa ko no mbimi nanni tan ma efɗen famodirde so tawi ɓiye jibinama hande oɗo saaha dañi duuɓi ɗiɗi duuɓi tati hitande fof aɗa mawninana ɗum anniversaire muɗum ɗum ko cukalel mbiɗen kono jaaɗo ha dañi duuɓi 40 so watti kañum ne jottade wi hande ko anniversaire am ina yalta e réseaux sociaux ina waɗa gatoji ne waɗa invité yimɓe bandamen ɗo noon jiɗɗen jangguinde yimɓe ɓe jangguinde e yiyande ɗe ganduɗa ene so tawi en cikki en mbaɗiri noon enne ma en dañi hen fartange janggo ɓesguji men mbasa nimsude daña ɗo nangti dañat ko ñemti bandam so tawi a dañi ɓiɗɗo jareteɗo duuɓi 10 hitande fof aɗa waɗan ɗum anniversaire mais so ari ha duuɓi 10 mo waɗa anniversaire nawmo e ɗiɗo nokkuji gandinamo ñalawmo welamo mo dañi o hitande ha arti welamo wayno omo nder henenne omo selli omo ñaama omo haara omo yaha omo janggoya omo wurde jiknaɓe makko kono duuɓi ɗi o dañi ɗi ene won hono makko dañi ɗiɗon duuɓi ñamani haari ñawani safri wurdani e jiknaɓe muɗum yahani to jangate to enne ngam heɓa hen fodde mum ina gasa o leli koye nder hôpital omo ronki dañde no safrori ina gasa taw ko nehaɗo taw wala sembe wawde dañde heɓde fartange nde jinnaɗo moƴƴirni henne so tawi Allah rokkima ɓiɗɗo gueɗe mum foof ina kuptidini e nder ma ɓaade Allah ne yenma hunde so tawi o dañi duuɓi 10 aɗa mawninanamo anniversaire makko bandamen poɗɗa ko nangude e junggo makko so heddima balɗiɗi so wima papa anniversaire mbiyama gonga so wi nene anniversaire mbiyama gonga ane joom suudu ma degginommo jadon ha toon to suudu saftiɗo woni hôpital so jeeyi ha toon to hôpital to henne mawo taw toon ene giƴi ko en ina leli mbawna koye men mawo taw toon yummakko en ina leli mbawna koye men mawo taw toon bammakko en ina leli mbawna koye men kollirtama ko hawa anda aduna won welemma e pukareji ɗe gonata won cohluɗum on welemma eɗen pukareje won jiɗɗo wallitede e soodanede gato 5 taw won leliɗo ɗon henne sa ittuno 5 ɗene codanɗa ɗum ordonnance ma ɓiɗɗo dañi hen baraji ma dañi hen baraji kadi ma wontane cimtol janggo kala hitande mo waɗa anniversaire makko mawyama o ƴetta ballal makko o nawa ɗum to suudu safri to no sornaɓe ordonnance en ji banda men won famɓe ɗum so tawi anniversaire ɗuɗumen yonti ɓe nawa ɗumen koye cuuɗi cafriɗe ɓe mbiya ɓinguelam a yi oɗo leliɗo omo sohli ballamo ɓinguelam aɗa yi oɗo leliɗo omo heyɗi omo yiɗi dokkamo ñaama ɓinguelam a yi oɗo leliɗo o ala jignaɓe jinnaɓe makko guurani kono an jinnama ne guuri ko minen amini ɓinguelam a yi oɗo leliɗo o wawa janggoyde école o yahani saabu o ala ko janguiɗo école kono an aɗa yaha école aɗa jollane oto belɗan beele an ɓinguelam so tawi ko mbaɗantumami anniversaire ko pertoɓe jawdin ko somi tottima a totti oɗo leliɗo ɗo henne beele ɓurananima ma jangguin ɓiye goho wiyete ko social wawde daranade e tongtude neɗɗo henne wi goho ɗiɗi
ma jangin ɓingel ma ko wiyete ko en yurmade woni wonde jurum derejo so tawi ko keborɗo wonoyde jurum deero ma yi e ɓernde makko dogat ha kangel koye maggel andu ndeke fartange mo Allah waɗinimo wona moni fof heɓi ɗum saha so tawi a yiɗimo makko ma wi baba walla nene min noon ko codantuɗa ham gatoji ko sodanam ordonnance mi rokka ngel ɗo cukalel walla sodanam ɗum ɗo henne ko yiɗi ko mi sodanam mi rokkamo e on saha cukalel ngel ma yiyo o daña hen welemma par ce que woodi mo walli woodi mo tongti woodi ko wiyete ko social mo waɗi e nder gurdam makko tawi taki ɗiɗi sappo e joyi sa wori noon ene hitande wonde kadi a ari duuɓi sappo e tati o dañi duuɓi sappo e nayyi o ɓeydima jogade hakkilantagal so anniversaire makko yonti kadi mbiyama no goori eɗen jaaha dispensaire walla eɗen jaaha duɗal alqurana ma yi toon almuɓe ene jiiɗi paɗe ma yi toon e noon kala nde garɗa ɗon ma dañ ko ballidɗaɓe taw wona sodde gâteau wadde musique o aɗa waɗa fete ko ganduɗa henne hanki mamma andani ni sahani jibinɗa ko ñalawma o artu tan waɗanma inde waɗani jinnama inde wadde noon henne nemaji noon koko jatta e on nema a yeehi ngal ɗo duɗal a sodaniɓe leece aɓe jiiɗi a sodaniɓe paɗe aɓe jiiɗi a sodaniɓe maaro aɓe jiiɗi kala ko gadduɗa ɗo nenne faam aɓe kasodine e nder henenne nde tawno koɓe yimɓe no bani adama en nenne ko sohlaji mabɓe ɓe goni nder hen o saaha so tawi Allah o rokkima nde ɗum yiyande a waɗi ɗum kadi mo wuuri sawatin so ɓooyi tan bamma e nenema nattat ardadema ko an ardinto hoorema henne mbiya hande ko anniversaire am ndefa ko weeli jiya miskineɓe Allah dokka ɗumen ñaama ngara e nokkuji cattuɗi ƴeewa sattene mabɓe dokkaɓe koɓe ñaami woni a mawni anniversaire ma ko ɗum woni wallude ɓiyum ɗum woni janginde ɓiyum ɗum woni tomtude ɓiyum tawa noon wona puukareje e paakareje ɗe mbatten ɗe ene banda men anniversaire ɓinguel ma ara nodda sehilaɓe no gullegani mbaɗɗumen hol sens mum en mbiyani hoto waɗe de mais jiɗɗen wiide ɓaari ken tawɓe aduna o joni ina membi ɗum ina laaƴi ɗum ha fuɗɗi famde tigui rigui daham muɗum mais enen ne gadden style meɗen style woni hol ɗum jangguinen ɓiɓɓe men e saaha so tawi ñalawma mabɓe artimo ɓe jibina o hene wadde ko wiyete ko social o mawnide hen haw daña duuɓi temedere kala nde waktu yonti o watta ɗum hankadi comme no annama ziyare ni o adda ballal makko o tangto ɗum tawa ɗum an janggi ɗum an ɓiɓɓe banda men siɓe tedduɓe heeɗiɓe ne heewi ko poɗɗen jangguinde ɓiɓɓe meɗen konngol nane tan gartatmi wiide hanki enen fof eɗen gandi so ɓiɗɗo jibinama e galle tan nangete ko ñalawma jibinama ha ñalawma o filto bandum woni yontere nde henne o rokke inde o hirsane dammol jinnaɓe natti wonde goƴo men hol oɗo ñalawma mo jibino woni ñalawma woni ko goƴamaɓe tan ko holno sellirta holno jangiroyta holno dañiroyta e nder rewɓe makko hande noon jamanu waɗi taɓal eɗen tabdodi e ngal ɗon taɓal kono yo dañ ko janguinɗen sukaɓe meɗen ala ka haali noon mawɗo mo ganduɗa henne bandam oɗo kam ko suka ma ɗowe ɗum ko rôle e fodde jignaɓe nawde moye ɗiɗo nokkuji o yiya o anda kono kadi an sagara gorko aɗa liggo Allah no rokkuma a meeɗa yaltinde hay sadak goto a meeɗa wallidde hay goto ganduɗa tan ko cuurel ma hay bamma sono heɓen ko ma tampa yumma haalaka ko an tan e dewel ma e dawel ma anniversaire ma ari nodda sehila ma mbaɗon gatoji moɗon jaron boisson ngaji moɗon ñamon guertoɗe moɗon bandam aduna noon ko luɓal
so wutte wutto no seko so jawdi ko manka e jungo cukalel no fusa no fetta so ngurdam kaade ki maadi dene ina foda e ma nyalomo so ari aya hakoro wawa fadde wadde non holko foti wonde fodde ma e jottade miccoɗa minde mbeɗa waɗa ko foti ɗum waynede mais nder wuuro amen won cohluɗo ko mbaɗanmi ko mi totta ɗum wuura henen Allah ɓeydanami won ñawɗo gonɗo e nder wuuro hene lewru fof tawa ko dépisto ko hen Allah no seedi ko ma o yalane mais ittu rokkumo ha feri mi capan jagomuji nen rokkumo capan jagomuji nen mbiyama hitande a arta safra henen waɗi a yimɓe ko handawa maayi tan ko saftoɓe ko cafratama ko Allah nana resanma ɗum janggo walla jaaya hôpital ɗiɗi ƴeewa tampuɓe ina ngare nder hôpital hen addi ɗumen ɗon en ko alay sago ma woni gaddi ko ɓesmumen ne ñawi ma woni kañumen koyemen ngari ɗon ne ñawi kono addani ɗumen ɗon en dañal addi ɗumen ɗon ko donkal ordonnance e nder hôpital ala luɓam ha ɓooya social ala toon hay sinno wodi social ala toon sa ari toon e ma wi sa darima tan ma won mbiɗo SKL Allah de andi no keɓirtimi oɗo ordonnance mbiya addumi sooda connamo dokkam ma sambatinani ma dembatinani a waɗiri Allah goɗɗo kadi ummoɗon wi Allah de andi no joɓirtumi ngoɗo leeso hami yalta oɗo hôpital mbiyamo no foti o wima san mbiya addumi yoɓanma taw ma sambatinani ma demde jandegla sa waɗi noon henne hitande duuɓi ɗiɗi Allah na tongtuma Allah na walluma kono kadi Allah ne resanma ko ɓuuri mawnude kadi yimɓe kadi woɓɓe maɓe jii ɗum ɓe janggay ma yeru walla Allah surma e nder henene taw ɓe ganda an ko mbatta ko henne Allah ina yiɗi ɗum nelani yiɗi bandami ko heddi ko henne ko toɓɓe tat tan mbatten jokkitiren ɗum hakkillaji meɗen e miijoji meɗen